bandiraɓe fulɓe tedduɓe on calminama no fewi e oɗon coyno oɗo application hande jimmi ko hollude on droit ji leydi meɗen walla mbiyan constitution leydi meɗen exemple tan ɓamami koye leydam hono no leydi men Mali e ɗum ɗo woni la constitution di Mali. eɗen kaani janngude sariyaji leydi meɗen ƴimen hen application ngaji mumen koye mumen no goodi hay oɗo so Allah jaaɓi kala jiɗɗo so tawi tan a yiiɗi sa naati e dow YouTube oɗo tan sa yi vidéo less makko a tawan ɗo less description a tawan ɗon lien o mbaɗama téléchargé beele mbawa andude droit ji mum ko wayno enen Sénégal naɓe walla enen Mauritanie naɓe walla enen to Bourguina naɓe wonto mbawɗen wonde foof eɗen kaani andude droit ji leydi meɗen ko ɗum woni ko nafaten nden noon bandiraɓe tedduɓe oɗo application jimmi hollude on yeru muɗum tan nden noon jokken hen gaaci so Allah jaaɓi on calminama no fewi. Allah walada gwana jeke jillam weli Allah walada gwana julli wela ta gwana Allah walada gwana mbasu nyang yo Allah ine mbasu nyang yo dande bekalda no rina wara bekalda no welda yo julli wele ta kona